الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا ورسولنا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بندراب جلب تدب مجيب هرب نجود قيام الليل كمتني كوردو جوكي أندم ودون كدو عثمان جمالك با ان يوتر كورك to lake tulli dubango to edido groupaji whatsapp groupaji nafone mere wona yolli len badan tan on duwanama on yamanama on nyaagama duwaw so juldo duwanima juldo bondum ciagal malayko yande ada jogi ko ndonda bande e ndako laabe reetu ndonda julbe fof daña baraji julbe fof bandirabe sehilabe allah haali hala makko ko gonga ko yewtere korko gonden وقال ربكم ادعوني استجب لكم لا اله الا الله الله وي نياغو دي ميركون سنن كولي الله انن كولي حالا الله نياغو دي الله حكل ماي الله ندو حجان دون بندرابي سيلابي غيدما مو جيدا المصطفى صلى الله عليه وسلم وي صلى الله عليه وسلم هذا ما وندي بورودو o wi kala juldo duwido ene jaabane ko duwi ko sonatay o duwi ko bakkar walla taji en dam dum jabetaake bandirabe seylaabe ma woni ko duwi ko o jaabanama joni to bonnata diina makko en nafay diina makko en beyda imanaagal en beyda taqwa woni mo Allah yide jiddo Allah walla o duncone warade ko jogorno dañje ko mojjane makko o perde gita o perde koydo o perde besmu o perde diine o hade dum sabu Allah ne yidi mo Allah ne suurimu en huurimu walla o moftani ha lakara nyande yumma dogar babane nyande Allah wi yen par nyalamo wattaqu yawma la ilaha illallah idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha yawma tashaqqaqu as-samaa وإذا رجت الجبال ورجت الجبال وبست الجبال فو الحاقة ما الحاقة وما أدرك ما الحاقة لا إله إلا الله القارئة ما القارئة وما أدرك ما القارئة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث قدرني ودنيا كل بنيدو ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يوم إذا حق للرحمن وكان يوما على الكافر عسيرا أسمان سيكو ملكا نجيبو الله أرى وجاء ربك والملك صفا صفا هاي قوة حالتا وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا دمنا مفتن دا براجي ها أودا نيالوم الله سور ما هور ما ياف ما بندرابي سير ندوي دو فوف كو غاني دو بندرابي جوب الله إلى محمد رسول الله إنا متسون قال الله وينون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وي المصطفى سو جيابam namdi am bale bede badi wi bede badi bede jabo duwa duwido dum ko lon Allah aholaki hala Allah ko Qur'an Karim قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة عندك برني عندك شغلة عندك جدة عندك نيوما عندك هيكما عندك سترما عندك ما هو دفوف كان بوري عندك دم جو سود ما هو روي ما هات روي ما جود وركما سهولي الله وحكت ما ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وركما أصب دا فداني دا تجاكي دا سكاني بندرابي سهيلا بينام هرئتو أروج أدنو أنا نياغو دواو تلسوان أنانتاكي دول الله أنانتاكي والبيت نون المصطفى صلى الله عليه وسلم o wi hor annande dewal Allah sona jamaaji tati masjidul aqsa e jamaa makko e jamaa masjidul haram sada danno dewal Allah dido tati ton dum dannante jangen nyaagade Allah wallahi min be nyaago Allah ala foko buri welde e nyaagade Allah ummada jambiya ya Allah ya rahman ya rahim hakiram ya hayyu ya qayyum suram ya hayy ya qayyum dandam wala hawla wala quwwata illa billah اللهم استر عوراتي وامن رواتي اختم بالباقي ارسال عملنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربي اني ظلمت نفسي فاغفر لي انه لا يغفر الذنوب الا انت يا الله متوني هورم على تشورو بكار على جعفر بكار سنان بديدي نان ياي بوي بديدي جودي بديدي رسد بديدي رسد بديدي دناد بديدي حكيرد بديدي كايتاج بيا يا الله يا الله يا الله وما لبيك جابم كانكو لونغين ما دوادي جلا اسوا دوادي
so longinima duwaw a malama Umar wi min somi longinama duwaw hankadi mi dañi certainté mi malama Allah jaɓani kam kanko longinma duwaw ñam ko laaɓi ñaagoɗa Allah bandiraɓe sehlam nam wa rahmati wasi'at kulli shay oyi yurmede makko huftodini hunde fof hay min ko hen jeeyam an ka sey min komi sey bandiraɓe sehlam woni wi ceerno Ousmane an hanke mbiɗa fidaw wodani min de mi anda ɗum e defte kono noon eɗen ñaago almuɓe e sernaɓe men yoɓe laaɓaɗen deedi ɓe mbi en fidaw are qur'an aya kaza qur'an are hadis nelaɗo sallah sallam wi nana deftere kaza mbaleɗen naftoro kala biɗo nelaɗo wi taw wiyani yo joppo jonde makko to jeygol kala biɗo Allah wi to wiyani o wiyete ko kadhab o noddi hakkude yimɓe fof o wiye ko kadhab wa yaqulu ashhad ويقول أشهد هؤلاء الذين كذبوا على الله كذبوا على ربي على لعنة الله الظالمين بيقولوا ويد الله ويتوميان بين بيكو بفنو ياسين بفوف ويد الله ويتومياني بوري بوند يابد سانغار بوري بوند فيجرد قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها ما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطان وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ويد تو الله ويان بوري بوند بكار بوري بوند شرك بوري بوند جنا بوري بوند هود فوف بندرا بسيلان arane sunna arane kitab fidaw bandiraɓe sehla min wi noon mi ceerno Ousmane joni holno duwarto ñagortomi jinna mi Allah yaafo jinnama mayɗi tan ko yaafede e allahuma aghfir lahum akrim nuzalahu wa wasi mudkhalahu warfa darajatahu fil illiyin ma ashuhada wa salihin la ilaha illa Allah yurmom yaafo moƴƴe makko laɓɓimo e bakkaruji no comcodeno laɓɓinirteni lawƴuma e salji e ma e barda wadmo daraja makko towɗo aljanna moƴƴe o wonde al Mustafa o wonde Aboubacry o wonde yimɓe fof moƴƴuɓe duwono jinnaɗo ma horɗanno ɗum sa ari to baɗo ceerno Ousmane jingo duwanɗa jinan tawa ceerno Ousmane no bogui kaala i ceerno mbarka maɓɓaɗo komi alami maɓɓaka hanki mbalmi ko Makka ne jaltatmi nde noon saldu wondu banggue nan tan saldu fiyeme hooram onon gandi ko fimo e hoore ko coquet o fiyanki jaam farmara ba fimo coquet wona coquet ko un talon ceerno Ousmane wona un talon o talon wiyete e o talon paɗe rewɓe juɗɗe ɗe ɗum o fiya e hoore ɓuuri o bugui sa fiyama un talon a dañata duwanade hay goto ken yimɓe Allah enen fof poti hay mum gari ñagoɗen waji goto wadde joom suudu mum ɓaari Oumar ibn al-Khattab omo yiiɗi wiide Oumar joom suudu mo vraiment guilɗo farɓel gui tampinima o tawi joom suudu Oumar ene wulla e Oumar ene wulla ene haala ene doki o heeɗi ha ɓooyi o yeeyi e amirul mu'minin mi hooti o wi ala yiyata haalaji ma o wi ala min kay garɗum wullitade ko ndeke nan galle mum o wi ko i farmata mam tawi no wulla o wi aha o wuppata comcom o pasata comcom o defantami bandiraɓe sehilaɓe ken yimɓe heren mbano les prêtre ni to chrétien en sa waɗi bakkar jaaha to prêtre yafanma walla jaaha prêtre duwanma bandiraɓe mi wiyani hay goto ceerno duwana haɗa min miska so mi wiyani noon wallahi mi wiyani ceerno duwantako mi wiyani almuɗo duwantakom kala juuɗo duwaniɗo bandum caggal ene jaaɓe kono an janggo duwanade hoorema emo ñaago Allah hoto haalan goɗɗo suturama wi ya Allah ya Rahman ya Rahim rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lil mu'minin e Allah yaafo jam malik yaafo taydiraɓam yaafo ɓe kamɓe fof yurmoɓe yaafo arfa darajatu awa wiide ni en ya Allah jeggal samay wajur jeggal mo e Allah arfa il faut mo pardonner et mes parents et Allah forgive me and my father and grandfather and children all awa wiide ni somo wawno muusi kam tan ko wawa soninkeede bandiraɓe wallahi ene muusi wallahi somi wawno mi haala ɗum wallahi mi haala ɗum fof yaago Allah ya Allah wallahi ene weeli ummo jamma tarabal jamma celligina juula darɗire mbiya ya Allah ya Rahman ya Rahim e Allah yaafomi e jinnaɗum kama rabbayani sahir ay jiti aya mo jangguɗen ɗeɗo barde en jangi aya o rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbi irhamhuma kama e Allah yaafomi ay o muyninima o nehimi o ala fof ko waɗani e Allah o yeehi joni du Allah yurmomo Allah yurmo jinnaɗo ma o ɓamte e daraja mo ganduɗa o yi hoto daƴƴa ɗum ko ɓiye duwanima ɗum ɓiɗɗo pocciɗo o kanko duwanma so neɗɗo maayi aduna makko fof taƴi hayde tati ɓiɗɗo pocciɗo ene duwa noon bandiraɓe sehilaɓe eyyi ko ni wayi janggo duwanade jin janggo diina ma faam diina ma so jinnaɗo ma yalti aduna juula ɗum aɗa wiya e jangge duwaw o bawɗo janggo duwaw yo jaaɓo yaahi Allah mahfir lahu sa habbiri jangga faari tan ibn salat Ibrahim appen duwonɗa mayɗi fof duwa o kam janggetake duwa o ñande fof min guilin jibinaɓe nan wiye bawɗo duwa o yo duwo mo wawa wiide Allah mahfila waramo
ngara jangen diina men bandiraɓe sehilaɓe allah wi fa'lam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat andu ala dewte sona allah faam diina ma ko ɗum tagirɗa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun aɗama yaade université towɗi to jaaɓe katirɗe ƴeew jaaɓe katirɗe almoustapha yehi o yehi jaaɓe katirɗe o addi toon qur'an sa janggani ɗiɗo jaaɓe katirɗe a janggani haydara a anda durɗa allah ponteɗa dokkeɗa talkuɗo dokkeɗa piɓol ubbu ɗum ɗo ɓis ɗum ɗo sabu a faman diina ma sa famno diina ma goto funtatama ko policier en gonnomi funtoɓe soɓe gari ga min cokaɓe ɓe cokatana ga émirat arabe ini bandiraɓe sehilaɓe ko min haali ɗum 25 ans de service mi waɗi ɗum comme policier mi waɗi investigation mi waɗi traducteur hakkude haaloɓe pular e haaloɓe gueɗɗemɓe goɗɗe e procureur général bandiraɓe sehilaɓe gara janggen din men han men funtede sa tawi neɗɗo fiya pak koket hoore on wawi toppitade gueɗema kanko waƴa hoore makko noon ɓuuti goto fof waƴa ko hoore mum ñande darde goto fof dokat yawma yafiru lmar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani kono hay annabaɓe hooram adama wi hooram adama alayhi salam o wi hooram ibrahima wi hooram isa wi hooram hol tefano ceerno ousmane almustafa sallallahu alayhi wa sallam oɗo tefanta en darɓe bandiraɓe gara ñamtinan mo jiɗen mo cukkuɗen mabɓe golliren saabi allah bandiraɓe sehla enam كسون جكو درسوجي سورة الإسراء مبين هنك وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا بندين غاري ما ندسان على بيا بي بندرام جافو دون كوركان موسيقى نلدان بي نلدان كون سو الله جيبي تاسك ولا كورك سومي داني مام نيرتو تشغولل ادال نكون جوغي ميكو taw a hudani joom a ƴettaki joom ceerno ousmane warɗe noon yo allah danen warɗede gortira gandal ma gortira doole ma gortira kalis ma gortira ɗoygol ma juɗɗo fo ronde ko 40 ƴetta drapeau al moustapha holko min nani ceerno ousmane la ilaha illa allah muhammadu rasulullah golle makko woni innamal mu'minuna ikhwa julɓe ko bandiraɓe nelaji ɓuure mon fof ɓurɗo wade nafde julɓe tindina moƴƴere hayso a wawa sakkade wi cakkuɗe a wawa julde he wi juule a wawa wirde no fewi wi mbirde ɗum wona nafigagal gurtaɓe defal allah cifnaɓe dewal allah wona ko ousmane jammari ka haala ko fof waɗata mbeɗa wawi mi wawa ñande fof mbeɗen haala ko kalam ko mi wawa wadde ɗum kono mami sifti noon mi dañe mon baraji ko business bandiraɓe sehiraɓe enam addal alheri ko faili on tindino moƴƴere o dañi baraji ɗi sa wi subhanallah alhamdulillah taw ko min tindima ɗum mi dañi baraji ɗi bandiraɓe hoto gorɗe almoustapha allah wi wama huwa ala alghaybi bi dhanin wiya kadi ko dhanin ne woodi o worɗirani ko jippina e mon ko enam keɗe ko allah wi enam wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albasdi fataquda maluman mahsura inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi'ibadihi khabiran basira hoto worɗo hoto wat jungo ma ha wayno nangude dande ma hoto wertude ha ɓurta hoto kadi nangu ha ɓurta rokkuɗo poɗɗa rokkude kada ɗo poɗɗa hadde haɗɗo poɗɗa hadde dokka ɗo poɗɗa hokkude bandiraɓe sehilaɓe enam mbasa bonnude eɗen gandi bonno Allah yiɗa ɗum innal mubadhirina kana ikhwana shayatin enam Allah noon ne andi jeyaɓe makko omo andi kandude kalis kewɗo o rokka ɗum wasa bonnudini mum o rokka oɗo cellal o haɗa oga cellal o rokka oɗo ɓiɗɗo o haɗa oga ɓiɗɗo o rokka oɗo debbo o haɗa oga gorko enam qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir ñawɗo o huraka miskino o huraka dokkaɗo huraka ala fo ɓurɗo goɗɗo waji goto ya rasulullah hokko kaare ko mu'min mbiɗaɗo wimo mbeɗa oppa mo ɓurmi yidde mi rokka momo yiɗa ɗum sababu haade makko junnetede e jeyngol enam Allah ne andi en enam walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baghaw fil ard o hadma ɓiɗɗo haade wontanan fitna o hadma jawdi haade wontanan fitna o hadma guire haade wontan fitna kala ko Allah rokkuma a muñi a wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bila allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha yumen salam de gorko makko maayi o wi allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha ɗum ko dañi al mustafa ɓamtimo o dañi gorko ɓurɗo worɓe fof woni al mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi min oɗo duwaw mi jangi ɗum kono mi meeɗa sikkude won ɓurɗo abal asan o gorko way moƴƴini tan maya tan mi duwo oɗo duwa tan goɗɗo lomto ɓurɗomo o wi dañmi al mustafa sallallahu alaihi wasallam sa dañi sunnatal mustafa ko cohluɗa
sam harus wala mu naw ma mak mbadda sam harus ja pieda kokere hore wi sam harus yo wala dama fiede kokere wala 1 talon wala 2 talon bandira selam ngare dutden e Allah Allah wi tuuban dum jokkeden Allah jiden Allah kersen Allah kersen Allah mbakilen Allah wa man yatawakkal ala Allah fa hasbu inam sawaklim Allah Allah surma redma yesuma tiagalma dowma لسما نيامما نانوما إنام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين